Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu wi fijo yembito be al'adaji fina-tawa handani lornanego hakkilo ngam fintingo tariha hautade be jangingo bacci ummotoji tariha ko waɗi sali. Tinubu andini non on ha hawrinde nde ɗum waɗi fijo yembito wato stage drama ngam teddingo dadirawo Tinubu man Alhaja Abibatu Mogaji OON MFR. Tinubu wi gwamnati mako wurtinan cede ngam wallitiggo wakkere fijirle al'ada fina-tawa wato art and culture ngam wallitiggo ha hautugo tariha ko sali be fe'otoɗum hande ngam we'itiggo ɗatal jangowal bongal. Fijo yembito andirango Abibatu Magaji man waɗama ha Jawleru ngam moftorle ha fada wato State House Conference Center. Yaliriɓe ha ton bo ɓawo Tinubu hauti be ballo mako Alhaji Kashim Shetima be ardiɗo Jawleru Majalisaru Ndotti'en Musta Goswill Akpabio be ardiɗo Jawleru Majalisaru Wakili'en Musta Tajuddin Abbas hautade be hoɓɓe ɗuɗɓe. Dadirawo Tinubu maynama yende 15 lewru Jun hitande 2013 oɗo mari duuɓi 19 yake o wolwanno ha hawrinde man. Tinubu andini dow roni tiiɗal be munyal iga dadirawo mako on laatiɗo tiɗɗo bo muyɗo. O wi banni nyamrude am aran laati ɓurdunde, ɓaawo suudu am aran laati ɓurdundu, waaletendu am aran laati ɓaawo maako. Wala no mi ummirta mi mauna ha mi naywa bana jotta so na hakkilanki ki o hokkiyam. Haragare Tinubu yetti taskitiɗɗo fijo man wato Musta Ola Awakan be winduɗo fijo majum Dr. Ahmed Yerima. Nden o ɓesdi wi'ugo ɓiyi ko sheyi be lenyol mako fu botoran be andal ngal fijo man jangini dow dadirawo mako. Kanko ma yake o waɗanno jawabu sheyi Tinubu yetti taskitiɓɓe fijo ngam yembitigo mamirawo mako mo ɓe somata Iyaloja Lagos. Ha yake taskitiɗɗo fijo majum Musta Awakan yetti Tinubu be wallinde nde o walliri ɓe ngam tabbitingo fijo ngon waɗama.